Merci beaucoup les patriotes. Merci beaucoup les vrais Guinéens, Araim le Hero, tous les patriotes, tous les vrais Guinéens, le Hero IFDG et Kalayid de IFDG. Voilà. Araim Komiari et Andintingol le Jama en Hande, Araim RPG Arc-en-Ciel, RPG Arc-en-Ciel, il me mobilise de. Mboudi be mobilisi mboudi njani be kutizi mboudi be wadi contribution mboudi njani fi soutenugol fatu nyeloy RPG Arc-en-Ciel be mobindiri mboudi fi soutenugol fatu nyeloy ko du wadi hande fatu nyeloy yalti dabitoygol avocat ben fi landagol Aladji Sellou Dalen Diallo pardon Fatouba merci pour le cœur. Haray non be jonni fat nyelo mbudi duludi mi awata wolande on total majji on do kono be jonni fat nyelo mbudi duludi fi ndarugo sibe waway korompude gineme be baydo ngandi enen lagine do ko woni woko corruption ko woni woko corruption o yido cede on dun do mi hendike dun do ari wadi 4 jours o yi cede on ko platform ji mabbe dinni groupe ji WhatsApp mabbe kambe RPG ko din groupe di WhatsApp ni o yi mbudi ko be woni mobindirde tonkon ndare do no somji ni fowno do wombe Amerique wombe Europe kala ka RPG jo woni re der aduna on e wombe lagine ben hebe mobindirde mbudi jonna fatu nyeloy ndare don o yi ay somji din kaduma don be wadi ay somji din mi capture dun do tun mi ari hollugol on preuve ata on sikko hala me wolay to ni parce que me den fala wolude ala RPG Arc-en-Ciel be mobindirde mbudi dududi be jonna fatu nyeloy so yi hande fatu nyeloy yaltino wada video hino ama kander auto wana paske ko woni amin demo ko paske o jonna mbudi dududi fatu nyeloy jonna mbudi dududi irudi ka RPG irudi ka bureau national et international fi o problème makko kanko hakunde kanko e Aladji Sellou Dalen do ko dimbudi o hendi ko du wadi hande simo welti himo ama ko yudo mo ka oto don himo ama himo welti o yali o yiba e goddo noddimo ka kene ko wonno der ton o susali tippingol vitiron fo ko sedani o tippini vitiron o yawtidi e mako après o fermi vitiron o susali tippinde vitiron ta jama on anditumo paske himo andini ni himo dabbitede kote jini fo o susal tipinde vitilon ko yoto wal fime o yari ka bureau monsieur Beya haray do ngandi non o wiyete do monsieur Beya ko avocatjo Aladji Sellou Dalen Diallo e avocatjo IFDG e avocatjo FNDC wala haray ka bureau do yawno ndarugol so waway korompude be fiobe do wutumo o jeja Aladji Sellou Dalen Diallo awa fatu nyelo holli o wiwo mo wakili wala gol ka leydi wallina redu makko dun tuba na Aladji Sellou Dalen Diallo wala mo wakili wala gol ka leydi wallina redu makko dun tuba na Aladji Sellou Dalen Diallo kanyum may Hajji Halimatu himo wadi pre himo wakili kadi himo angazi wadi gol dun don o fami jonno menen hebi sawi hauri be wawai do to demo yawgol jejugol Aladji Sellou Dalen Diallo Allah wadi message di bus hewtoyi IFDG hewtoyi Aladji Sellou Dalen Diallo tigi pas de recul contre Fatou Nyeloy wana Sellou Dalen mardi e Fatou Nyeloy problème ko jajira Sellou on portani Fatou Nyeloy plainte jonno menna bani be message di ka bureau national tigi pas de recul contre Fatou Nyeloy engalon parce que ko wadi ko c'est trop o yenni Aladji Sellou pendant 2 ans 3 ans depuis 2015 himo yennude Aladji Sellou hay goto jabaki mo o yi ko yalti do wi kanko Aladji Sellou hino wadi mo kanko wi ko jonnon ko dem fenande makko don o falano couvrede himo sikude hari so wi Aladji Sellou no wadi mo dun don kanko haldo parce que mi susta halde dun min na ko Aladji Sellou haldo himo sikude so innino kanko Aladji Sellou Dalen no wadi mo dun don hare Guinéen meben e pan africain meben e aduna on okipoto e fi makko o anda hayno accusation wadirte o anda hayno fenira o anda hayno fenande wadirte on fami ko hali kon fop yaada e ko wi kon hebe violimo parce que dat mo holli on
ko 2015 o wi o viol himo viola joni noon 2015 hari denge plein campagne la guinée ɗo contre RPG arc-en-ciel o ala on say accès hay fusi yidugol e goɗɗo ka nder IFDG wana noon feere ma o yaaka bureau alaji sellu dale diallo o sikkuno so haali lu ɗo ɗum ɗo wawa mo couvre de plainte mo portana on ka DPG yimɓe ɓe gara e occupoy o viol o wowle fi violon aduna on fo ara jiwdanamo e hoore fenande hoore piiji ko ala preuve e jama o yejjita fi plainte makko on ka DPG haray menen min inni tigi tigi pas de recul contre Fatmieloy o holli en ko gaño men o holli en ko gaño pullo fouta parce que wana o pullo o holli en ko gaño fulɓe ɓen parce que ina o pullo o holli en ko gaño makko haray pas de recul contre Fatmieloy haray ko ɗum ɗon min hollitata jama on kala militant jo IFDG sympathisant jo IFDG e yafata ko Fatmieloy hino RPG heɓe moɓidirde dongi kalisi dongi million franc ɓe jonna Fatmieloy findalgol si ɓe wawa corrompude e certain leader politique kañumma e avocat ɓe goho dara si ɓe yahay ɓe walla mo o jeeja alaji selludalen ɗo e le 12 ko ɗum ɗon o falano joni noon e menen meɗe wii pas de recul si ɓe faalaɓe ƴettay kala ko ɓe mari kala mbuuɗi ɗi ɓe mari e aduna on ɓe jonna Fatmieloy si ɓe faalaɓe moɓidiray kala mbuuɗi ko ɓe wujjuno ka kam ko ɓe wonno ka pouvoir pendant 10 ans ɓe jonna Fatmieloy tigi tigi hayki ko honnunde o waɗi guineyeɓe ɓe fop hikka jama on laaɓana e jama on puy ko haali kon yaawi kadi o justifie o ka justice fi injure public ji ɗi o waɗi ɗin ceerno Bari merci pour le cœur bonsoir et partagez moi les vidéos s'il vous plaît o yaawi o justifie o Fatmieloy ko fiiɗi mbuuɗi ɗo woni weltanade hannde ka oto makko wata goto mo monanomo wata goto mo décourage o wata goto mo sikku affaire on accitama ma hita goto mo sikku o gañike affaire on ko weltinimo ko simplement parce que himo jonna dongi kalisi yo ɗaɓɓuɓe o corrompa yawgol jeeja alaji selludalen diallo himo andi o susata yawgol o tawa alaji salluwa o wiya ɓe yo ɗowtumo jeejegol alaji selludalen parce que alaji te salluwa kamɓe kadi tigi koɓe victime e probléme ji makko ɗin ka réseau sociaux ɗo o wawata yawde fuuta o moɓidira ton imamuɓe ko ara jeeja selludalen ɓe jaɓata o wawata ƴedde imamuɓe fulɓe ɓen maɗum ustasiɓe meɗen teddinaɓe ɓen o susata hande yawgol daro yeeso ɓen o inna yoɓe ɗowtumo o jeejoya alaji selludalen diallo on faami ko wawata trompirde ko ɗi mbuuɗi ɗi o jonna ɗo wo ko wawata corrompirde ɗi mbuuɗi ɗo wo ko siko no gasa ko siko avocat ɓen maɗum leader ɓe politique goo kono mi waɗay alerte a messier beya avocat messier selludalen diallo haray tigi tigi acce justice o waɗa golle muɗum nden acce justice o waɗa golle muɗum nden ko ɗum noon mi toroto messier beya sele Fatmieloy ko neɗɗo mo hersata mo nanata mo sumata ɗeɗɗotako ala ko yewtaka ka réseau sociaux ɗo ala ko noddaka o wajaka yo accu yo accu yo accu o ala jaɓude parce que famille elaji selludalen on ɓe falanoka portande Fatmieloy plainte si ɓe falano portande Fatmieloy plainte depuis 2015 harayno ɓe portinomo plainte mais trop c'est trop ko goɗɗo potto ko haka gimbal ɓe puusiɓe haka limite on fami ko ɗum waɗi si ɓe portani ɓe plainte awa plainte noon moɓe portani ɓe on moɓe portani on Fatmieloy o répondai hande Fatmieloy no fala utilise de kala ko o mari e kala mbuuɗi ko RPG jonnimo darugol so wawa corrompude yimɓe ɓe ɗowtamo jeejoygol alaji selludalen diallo parce que o falaka yawde ka prison o tawoya toon miñam makko hande responsabilité nene makko on ko kanko tun ƴettinini famille maɓɓen fo no ignori nene makko saabu makko nene makko kadi no ignorimo saabu o probléme ji ko mari ka réseau sociaux ɗo o yennay nene makko o piyay nene makko o yewtay nene makko ɓuuri ko yewtata alaji selludalen kon ko neɗɗo huɗaɗo nene makko tiguino e an otage haray si jama no wawi ittude nene makko koye e nder otage kaɓe wonɗon haray nene Fatmieloy no e otage ɓe susata wowlude ɓe susata réclame ude ɓe susata wadde hay fus koɓe wawi ko innugol ɓe ñamata ma ɓe yana ɓe faɗɗe ko ɗum ɗon ɓe woni wadde nini Fatmieloy yenniraɓe wano o woni yennirde noon alaji selludalen diallo siɓe wi wata yo accu yennugol maɗum yo accu waɗugol wasere nedi makko nden ka réseau sociaux joni noon Fatmieloy fewde ɗo himo ɓurti juulugol toro Allah walay torade Allah juula toro Allah Allah watta o yaw ka kaso
paske hande hande si o yayi ka kaso hala nene mako maidama bibbe mako be maidama bibbe usmani nyeloy be maidama bengu usmani nyeloy maidama paske bengu usmani nyeloy il deja o reclamé mo fala jonni tude mo fala torta de hore mako paske o wawa tawonde e o situation do hemendo hay bibbe mako nauni fi ordonnance fatunyelo ala capacité so dangol biddo on lekki sina hara ko bayi RPG be momi diri jawle hino do hino preuve jidin be momi diri dongi millions de francs be jonni fatunyelo yo dabbu be o korompa dowtamo djejugol ala ji selludalen jallo hino preuve jidin ko groupe ji WhatsApp mabbe kambe maninka benni kambe RPG arc-en-ciel wana maninka ben fowden waccake kambe RPG arc-en-ciel hino do fop hino do valeur ko be ni mo bindirde kon total jidi mo kala ko nabi kon on naba mbu dingo dum anno do o winda ka groupe ji WhatsApp mabbe men capturi parce que men mari himbe ka groupe ji WhatsApp mabbe bebe anda fimu no wawi capturande men sifa di pidji adaname haray ko don fatu nyelo fewndi o fala ka ya de prison ala jetto responsabilité nene makko hande ala jetto responsabilité beengu nyeloy ala jetto responsabilité bibbe nyeloy ben ko kanko ronditi dun non fap jonnon o yewti monsieur beya tigi tigi so yayi hande kaso haray ala ko jetta responsabilité fami makko fewndo ko kanko e yeru ko okorawo e yeru ministre be soutenu ben mo ben autorité monsieur beya yobe djeju ala ji selu dalen jallo yobe daru compagnon ko be yayde yaaka kaka biro himo wakili wala gol walli na redu mako nun jogo koyde hajjani mato den tuba na hajjani mato o wi wo o wadaay dum non fop sawi ko dum do wawata wadde ha re pa plainte retirer le 12 harawo yata kaso tawto yato minya mako jonnon RPC be propose ni fatu nyeloy partager o video nale ko information di claire di mono yewde do be proposa ni fatu nyeloy be jonnaymo dimbuji do jonno go fiyon dum be woni mo jonnilde dimbuji wana paske be fala yo injure publico yo accu ka réseaux sociaux wana paske be fala yo accu yennugo sellu dalen ko be woni mo jonnilde dimbuji do ko simplement fi djejugol alaaji sellu paske be andi ko munyotobe sibe yeyi be djeji be munyoto paske be munyike dubi buyi be munyade sibe yeyi be djeji be walike o tuubi o jokke ko de ajali matude o tuubi be yafantomo hala be retirer plainte on le 12 o yata ka kaso partagez moi le vidéo jonno RPC babe be momi diri o dimbuyi do be jonnimo be indimo ko yo laru no gerdata wono gerdata haysi ko fulbe ben o wawata corrompirde dimbuudi di be jonnimo o ya o djeja alaaji selu dalen jallo jonno si alaaji selu dalen jallo be jaja alaaji selu dalen jallo retire plainte on le 12 o ya hali ka tribunal haray ko be negocier naymo o yalta lagene ko dun non RPG fala ni ko yo plainte o retire parce que ni o wawata yaltude lagene mo mari plainte o wawata yaltude lagene ka o yayi wosi ko ka aéroport o yayi siko ka frontière o yayi ka be yimo wobe arrêté mo no be arrêté nono minyam mako Ousmane Nielo ka aéroport Bessia parce que min minata aéroport Ahmed Sek Touré a tiaké de min ko aéroport Bessia minata do voilà on va mi jonno be fala yo yobudi mburi lo be jeja ala ji selu dalen jallo no be retirer la plainte jonno si be retirer plainte hand ma non jango ma fabbi jango si be retirer plainte o andi hande kadi plainte retirama gila de nyande RPG be sodanaimo biye be nabamo Amerique parce que don andi o yawno Amerique mo jogi green card ko dum be fala RPG fala ma proposande jonno so yayi Amerique ma o yalti e der la Guinée o wadai buri koko woni wadde do woni très vigilant fatu nyelo si nyenyi ni hadi plainte di retirama RPG be mobi dirali di mbudi do parce que général Balde bonsoir be mobi dirali di mbudi do parce que be yidi fatu nyelo mabbe fala yo accu yennugo sellu dalen ko RPG woni pousse de sel fatu nyelo yo yennu sellu dalen ko mboni yobande nyoddi sudu fatu nyelo ko mboni jondude mo nyamete kombo ni jonde mo essence ko wada ka automako ko RPG ko yonno be woni wadirde dum ko simplement ko yo yennu sellu o yawo sellu o tipina valeur sellu ko on programme non RPG woni jonno be fala mo yaltinde la Guinée wonen très vigilant haray
porte be plainte on jajira be eladi selluda len jallo mi torike woni très vigilant be fala yaltinde fatu nyelo lagine be naba mo amerique hibe desidi no so yahi amerique madon yahi belgique ma yahi france o wadai buri koko woni wadde do fewdo do o yennay aladi sellu buri koko yenni be ko do o hebayno poursuivira o ukka aladi sellu problème o ukka IEFDG e problème mila andi non o wawata go kono be tantay tantete den fop RPG fewdo économie mabbe on fomi halana yo 10 ans ko be reñi ko fop ka pouvoir économie mabbe ko be mobi ndiri ka bureau national mabbe fop ko firlitu gol contre aladi sellu dalen jallo wata on holobe minani koto aladi koto ti jalla puissance hino yewta wo damaro no dimo telephone contactimo fiyo be negocie kono mi weltani ke ma ti jalla puissance parce que a hebi hakki la fami antigi be ko e pion be woni ko fino be yaltinira fatu nyelo be woni lagine wana fi accingol injure public wana fi accingol yawagol sellu dalen ko fi ndarugol no be yaltinira fatu nyelo lagine be naba mo amerique ma dum belgique ma leede go be pousa mo kadi be soutena mo kadi yo yenno aladi sellu dalen jallo yo tipi valeur mabbe ko dum non be woni soutenir mo ko fi dum be woni Balde Mamadou IFDG, bonsoir mon frère. Ko fi dum be jonniri mo dimbudi. Dimbudi do wana mbudi seeda fatu nyelo jonna hande. Wata o minimize wana mbudi seeda RPG mobi niri jonni fatu nyelo fi dabbugol be o korompa. Ko dimbudi hande yoto himo ka oto, himo ama himo welto himo ina enva tombe, enge deja tombe. Hadi o wiya joni deba tombe. Paske enye deja tombe, minya mako no kakaso. O wiya eno joni deva tombe. Wala. Ko dum woni weltade ka oto mako ko sabu dimbudi dio jonna, yo wadu kut ondara no jejira la jiselu dalen jallo, do ele 12 be retira plenton, be heba no be yaltinira mo lagine. Awa nyande non be yaltinimo lagine, wo nyande be yaltinimo lagine, hara yo ala jiselu dale yo hapu hore, e yenno je buri ko be yenna kon, ko woni lagine do. Miro andi non ka o yari wo ender aduna on, o tawa e fullo futa, siko Amerika o yari, o siki so yahi Amerika o wawa yennu de aladi sellu o siki fenande mas o siki so yahi Belgique o wawa yennu de aladi sellu o siki fenande dara manyaki bonsoir mon frère o siki fenande paske ka yari wo hande der aduna on fulbe ben no wadi prefi makko kono RPG ko dum nombe proposa nimo mi hala na on hande yerube anda ben anda ko be proposa nimo ko dum wadi be jonni mo dimbuli do wana mbudi seeda be jonni mo wana mbudi seeda be jonni fatu nyele yo yaw haisi ko futa o wawata yawde o dakkuya yimbe kelube arabe jejana mo aladi sellu dalen jallo jonno fatu nyele no ande wawata ya hande sas be meden men futa yo jeju sellu dalen jallo be jaba parce que ben tigi ko be exist ko be victime e murandum o wawata yawde jeja aladi salluwa jallo mamadou bonsoir mon frère o wawata yawde jeje alhaji salluwa yobe dowutumo jejegol alhaji sellu dalen jallo hajjali natu ben kadi ko be victime o wawata hande noddugol prosbe alhaji sellu dalen ben yo yaw jeje wano usufofa na e waytabe wano ben prosbe ben yo wallumo o jeje ya alhaji sellu dalen jallo kambe kadi ko be victime e murandu joni ko hombo o ndari o tawi o wawa yawde o lando si wawa mo dowtude ko messier beya avocabe alhaji sellu dalen jallo ben e avocabe IFDG ben ko ben o yayi ndarugol so wawa trompude o korompa o ndara so wawa be dowtay mo jejegol alhaji sellu dalen jallo si hande alhaji sellu dalen jallo jabi ko wi kon o jejebe parce que himo wi kut akut taisi ko honnum de be wi o wadu o wadai fino o jejirabe araw ya halika kaso ko dum non ni mappi nimo ko dum wadi be mobi ndiri dimbu do be jonni mo so RPG no ara hande e blogueur on be ina calme ono yimbe modon be menen kadi men calme fatu nyeloy ko hypocrite yagal parce que be andi be ala gonga si be anduno hibe mari gonga RPG wallahi be reki latan contre aladi sellu dalen kala RPG sjo waddo video wi on kanyun no fala kalmugol o affaire do enen kadi kalme yinde mere men ko parce que be andi be ala gonga ko dum wari si be contact de onon ko to ti jalla puissance ko dum be woni on contact de parce que be ala gonga e ngal si be mari gonga be contact ta goddo fi jeju golma be contact ta be reki la ta si be mari gonga contre aladi sellu dalen jallo ko parce que be yibe ala gonga e yidi murandu do fatu nyelo fo kitika kaso e leur ki himo combatani be pandan 11 ans be wawata jodaade ndara mo hawna to yaka kaso minyam makko na to yaka kaso hada hebe dumanni be ronka wallitaade ko dori be mobi ndiri dimbudi non ko fi yaltingol fatu nyelo lagine
be naba mo Europe madum leede go be fuddo non hollude IFDJ jikuji mabbe ni wata on holo RPG arc-en-ciel ko be woni jeejude en do e privéji noddu de calme yimbe medem hay goto kalmata fatunielo yaali ka kaso parce que crime mo wadi on c'est trop hara hande hande aduna on jabanno mo defenande makko do seya forete selu ela jiselu dalen jallono memimo ela jiselu dalen jallono bortimo hala aduna on jabanno mo dun do hara justice international on jabanno mo dun do hara afrique jabanno mo dun do hande hayno wanado ela jiselu dalen jallo feewndi ka wonden do hayno wana jodagol yewta do fifa tunyelo siya ka so masiyata hayno ko mapini men kono ko mapini en kono ela jiselu dalen jallo sortora yo problem ede yi ko feki senegal ko donno mbaybe rati be rati be andi be rati parce que hay on dun don ko cadre be RPG ben poussimo yo hal ko kambe wi mo yo hal so yibe momi dirde million jiji e jawle million jibe jonna fatu nyeloy ko parce que be yi be woni trop victime e makko ko resi be momi dirde dimbudi do jonno gormo yo yaw o jeje ya laaji selu dalen jallo parce que enen toujours ko e munnyotobe enen toujours ko e munnyotobe haray mi torike jama on pas de recul contre Fatou Nielo mi assurani on IFDJ hikka responsable de IFDJ ben e kala yiddo IFDJ pas de recul be recul ataka de ndumurandu Fatou Nielo o reponda ka justice saino hara ko fi pidgo noton hara o wolano fi viol hara o fenano fenande o woli fi viol ede wono tipinde berde meden de ini wono tipinde berde melne me ka o hallo fi viol o do ko déstabiliser golen complètement won déstabiliser go leader de meden ngon déstabiliser go leader jogo tawaydo nini gineyen fop ko on do reni RPG ko on do mapi wata hebu inde wata numa makko ko on be mapi no be libira valeur makko no be libira image di makko di beba no be yaira campagne on hala de ala adversaire joko du wari be poussine fatinye le yo wawlu fi viol RPG pendant 11 ans hibe mobe dirde kalisi pendant 11 ans hibe mobe dirde jawle dongil jawle RPG no mari buudi mabbe di wana ko be wadida campagne hide ngandi campagne mabbe di hide ngandi ko hono campagne mabbe di way ko campagne di ala financement ok hide ngandi campagne mabbe di de mari campagne goto IFDJ campagne goto ela jiselu dalen jallo wara ko voyage goto dimburi don tun on financement non tun wadana RPG campagne habe gayna campagne mabbe din pendant un mois hide ngandi be finance ta campagne ko problème di mabbe ni fop ko honno be libirta alaaji selu dale tial ko dum wadi sibe mobi ndiri dimburi ko be mari pendant 10 ans dimburi ko dum be fala di utiliser de fond do jonno be fala utiliser de yimbe meden be nade yimbe men yimbe wolaabe pular ben contre men kadi dum ko hombo ko famille nyelo yon dum kadi wana famille nyelo yon fo ko fatu nyeloy o hudado hakkado ko ombe fala utilisude hibe be wi fatu nyelo be finance kala ko ofala be finance na mo kala mbudi ko duwari sibe jonni mo dimbudi be asiranno mo si o wolno fi violon violon rati be jonnay mo mbudi dongil ko wawira corrompir de guineyembe ben o wawa corrompu de yimbe ben be yabe jeja alaaji selu dalen jallo parce que hide woy mu nyaade be sikude ha joni ko non wawuden ko munnyagol en feji no ton joni fewndo ko pouvoir rende ko kala miijido destabiliser en fi argol ka pouvoir enen kadi hay si en jettay ko marden ko fop finance en fi yo destabiliser go loti enen kadi en destabiliser oti pas de recul contre Fatou Nielo parce que ko jodi ko obe on utiliser contre meden kide ngande mo ala mirin la motako goddo hebay mirin sa yi hibe libude argol yenna selu dale yenna laaji selu yenna hajjali madu ko miri mabbe on be fala libude decourage guineembe heddibe go e mabbe ko dum do woni wadi ko dum wodi CRPG hino finance de Fatou Nielo kala ko fala auto siko auto fala rugia jaja rugia to on jara mago it na lato jarugi alman ara e mino wi on big up combat modon di mede weltori combat modon di moja no wallahi mede weltori combatji modon ni jarugi alman ha hande yewtali privé kono vraiment combatji modon ni mede respecti di mede reconnaissi di mede wondi e modon kadi ha nyande si Allah jabi haray ko dumbe woni financier de dimbo RPG
hibe fala finansu de fatu nyelo o jeje ala jiselu dalen jallo no be yaltinira mo lagine sibe yaltini mo lagine o wada e buri koko woni wadde do o wado ya e buri koko woni wadde do paske himo financed wana kanko tun himo mari ko soutenimo ene nge sikkaido ko fatu nyelo tun cadre be RPC ben 80% no soutenimo no depense demo no jonu demo mudi yo yawo selu dale yo yawo hajjali mato ko dun hande mapini RPC kono honno ela jiselu dalen jallo valeur mabbe o liberté kono wana yo en chabu be mobi dirde dongil kalisi soutenu gol fatu nyelo mobi diren dongil kalisi enen kadi soutenen jajiraho portant do fatu nyelo e plenton ka IFDG fami ela jiselu dalen gom mitori ken enen kadi soutenen be enen kadi wata en jodo ndare be be ko huda be ni be no wadi pre-finance gol kala mbudi ko be fala fi destabilize gol enen kadi wakilo den fi mabbe hare ko non mitori communauté on ko non mitori kala yido IFDG partagez ma le vidéo merci beaucoup ko dum yarno yewtugol do.